acca nanɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe a yaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha e yebde mo jeeɓoton émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara Thierno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata Thierno sowne yiiɗe yette jabɓe hoto yewno on paami ɗum tigui émission foof koye fijirde e jaleede kono hade nden ko salminde galleji hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni e noɓe goniri en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kodde Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuura nangue e hoore kono en calmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madina Ba e kala to kilifa diine wawi wonde min calmini min juurima kono min calmini onon yeɓoɓe oɗo émission waɗoɓe commentaire kono kadi waɗoɓe partage emin ñaago kadi ha joni tan kala jeebɗo yo ƴetta lien o kadi yawtina waɗa partage Facebook waɗa partage Instagram ha yimɓe foof mbawa ɗum yebde par ce que émission baɗɗo fayida Ganndal Thierno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata ceerno sowne yiide yette jabɓe hoto yewni on paami tigui kala nde actualité waɗi so haalani hen tan yimɓe mbiya to ceerno Mody woni émission ko émission phare joni onon jeeyi ɗum koye mon kono hade nden mi totta ceernam sehilama assalamu aleykum wa rahmatullah suusa jawgol noon Khalid mi salminima gongol lawol gandum kam Sénégal amen nanguirɗa ɗum amen coupe du monde amen an hay yaaɓe Qatar ɓuuri tampude o sahani ceerno coupe du monde weeɓani way mayo kiri kono no mbiyatmi comme d' habitude yooɗi machallah mayo suusa wiide mayo ma yooɗi eyyi min kam mi haala min kam soma fo e garte émission Ganndal Thierno Mody comme no mbiren émission mawɗo c'est le meilleur anani kala daaro émission Thierno Mody Aidara tanum nera salminimam juurimam kono probléme ma e jangol so jangol ari tan min kam gila gandodirɗen ha joni duuɓi nogas e ko fawi an kam probléme ma fof ko probléme jangol o suusa jangol eyyi jangol kam Khalid probléme hakkude me jangol ko ɓooy surtout lotgol ngol joni kam lotgol am hakkude tusubar 1 heure so yewti kam mi lottaka te ndiyam ɗon mi fawa ɗum e nangue ha wuula jaw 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 aɗan min noon mi wulnata ndiyam wulnu ndiyam ɓonnat ɓaɗɗo way sa ƴetti ndiyam a fawa e nangue no moƴƴi e ɓaɗɗo surtout nayeɓe eyyi surtout mawɓe kay aɗa andi kay ɗum ɗon so tami haala ko mawɓe ana suusi wulnu ndiyam ceerno hana cukalel wona nen ɗum tawi joni sukaɓe gurne guur mawɓe nanɗona ceerno men Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo hande kam en memata actualité seeɗa par ce que waɗa saaha kadi actualité yidata kaalen ɗum wadde il faut kaalen actualité tan woni ko fati e banggue anniversaire sehilma dane leñol Elage Baba Baydi Mal Baba national Baba international anniversaire makko toon to Grand Théâtre samedi oɗo garowo so Allahu lamdo jaaɓi hay so waɗana ko promo ko dañde promo ha paari mais tawde ko enen jeeyi il faut kadi kaalen hen seeɗa ƴeewen kadi mbaɗa yaade kam a yahata min woni cukalel min yahantuma machallah Khalid anniversaire Bammal kam hay sam jonnomi 16 roulante mi yahat hay sam jonnomi 16 roulante mi yahat ala gantu mi ala gantu wallahi ndeysan nda baɗo anniversaire o jari ɗum caggal enen kam en mbaɗnani mo anniversaire aɗa andi leñol ngol enen ponno hitande fof mbiyen nde hitande kadi ko hitande Bammal mbaɗnen ɗum anniversaire haali gon manam fotana daano leñol waɗa organise anniversaire wona Bammal joni fot siftorede anniversaire makko wiye Bammal leñol ngol de paari pour waɗanemo anniversaire ñalawma kaƴa manam ene Bammal enen ko heddarima kanko heddaraki men haydara kala ko fonno waɗande men o wanni men ƴew victoire mbo totti men o kiɗe Black Panther o haali gon Black Panther keso Black Panther keso o mi wiyani victoire pulaar ko victoire Afrique haali gongo de cam wona victoire pulaar ko ay Bammal ko mbiɗa ko joni yewti niveau pulaar niveau international hande kanko Afrique o daroni te kala to yeehi pulaar o yimata hay Black Panther o pulaar yimani hay Black Panther o pulaar o yimata hen a faami min kay kam jiɗɗo Khalid ñande anniversaire o yo rokke auto 0 kilomètre baba ko waɗata auto noon joni annen ceerno way Khalid yo yimɓe ndennin cooda mbiyaɗum Bammal nda minen tottuma wiyatake ko parking mata wartete parking mate ko brouettaji o waɗa de so tottama parking mate ko brouettaji o waɗa de parking brouette yo sonne auto 0 kilométre o rokke o totte o yine galle Bammal no foti innirede hunde di Khalid haade makko mayde a haali ay min kam Bammal so mayi ɗo kala guinniɗo ɗum ɗo hunde ma wiɗo ko mbaɗɗa ko a fawandume lawol vraiment a haali a haalti wona lawol saabu kanko ko fonno wadde fof Khalid e banggal mo heeɗi o waɗi to yo Allah heed hen yo juut balɗe ko juuti hande so umminoma ɗo jiiya témoignage uji ko naggam kay min kay mami waɗan muni min kay inchallah omono wuuri kay yo waɗano ɗum gila Khalid waɓe no Bammal jawta mayde waɓe no Bammal jawta mayde ndax Allah no andi position uji mabɓe ndeysan a haali gonga hande so Allah ittiɗo Bammal mi ñagaki ɗum Allah wona Khalid darto position Bammal
wayto comme no tidiane an tan voilà woni yimɓe ɓe nganndanɗa ko exceptionnel eyi ɓen soɓe hati ha ɓeeyi kala gartuɗo a wawa waade no maɓɓe eyi bammal ko exceptionnel e leñol pulaar gaña ɗum jiiɗa ɗum vraiment te konko mbiɗa tan uddi haala ka kanko o gayne men enen keddani ɗum Vraiment. yo allah rokku yo allah jokku balɗe makko eɗen mbiyamo joyeux anniversaire à l'avance à l'avance happy birthday to you Eh. kaaliɗo ay ɗum ɗo noon mi ara mi haala hen kadi ay yonti enen kaaliɗo pulago gonen yimɓe neɗɗo eyi goto walla ceerno aɗa foti hen haalde noon enen pulago ndenten quoi ndenten gonen neɗɗo goto union c'est la force ah pardon mimi union c'est la force kaaliɗo dental woni doole hande probléme f jogui f kaaliɗo dental woni doole eyi anani rapport ɓe yoɓe gon neɗɗo goto goto mbaɗa association mawɗo mbaɗa association mawɗo mi añani classe ƴettodirde aɗa gañani wawi jiirude yummo e baba mbaɗɗon classe anani eyi mogiyankoɓe gonen neɗɗo goto waɗoɓe théâtre waɗoɓe théâtre gonen neɗɗo goto minen firotoɓe e télé ɓe kaali min woni star mabɓe yoɓe jaɓ ɓe jaaɓi kamɓe caggal min star o min rutti wonde mabɓe min noddatɓe e jaam ousas fadele kamɓe fof yoɓe gar min gona e jaam eyi bawa hamma caami kamɓe fof min woni star mabɓe eɓe gandi ɗum eyi anani minen firotoɓe e télé ɓe min gona neɗɗo goto kaaliɗo pulago ko ɗum sohli kaaliɗo vraiment hot peccen koye men koye journaliste uji journaliste uji e télé ji e télé ji fof joni kaali yimɓe nen ndentodira tan eyi vraiment ceerno haalde kaaliɗo wona ɗo wiya mi yata galle seydou ba somi yehi toon temoto taka mi ñama Eyi. nangam tan ɗum moƴƴani wallahi moƴƴani seydou ba no rokkanno kaaliɗo tekki ya ha huula rokkude kaaliɗo tekki wallahi haal ɗum ɗon fof ko adda ɗum yimɓe nen pecca men wallahi yo pulago salo ɗum ɗon gonen neɗɗo goto ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi sa yi ɓiɗɗo pullo no tampa wallu ɗum eyi ganda ko pullo hono ma e usen haala ngusen haala non ceerno usen haala Eyi. enen haala kadi ne bokki eko tardini men tarde débat ji ɗayɗi tan débat ñakkude fayida débat haade moƴƴu taw sa haali wonko nafata way sa haali gandanɗa nafata hay goto te ɗum ɗo mawɗo goto wi kam noon kaaliɗo wi kam ceeru modi caggal an kam kala pirotoɗo e télé an woni star mum kam jiɗɗo nodda pulago goni neɗɗo goto eyi par ce que yimɓe keɗoma yimɓe no keɗoma Oui. kaaliɗo yo pulago won neɗɗo goto wasa haalde ɗemgal seereɓe men gona neɗɗo goto teɓa jaɓodira jaɓodira par ce que ceerno a yiyat ɗo neɗɗo goto ganduɗa oɗo e ko woni ko exemple comme bammal mbiya bammal c'est le meilleur c'est le meilleur ndiya neɗɗo goto wiya min de bammal kam nangam manam Ko usantuma? eyi non manam yo yimɓe jaɓodir sa yi oɗo ne wawi ko waɗata ko jaɓan ɗum anan ko mbawɗa ko kanko ne o jaɓanma Jaɓanma. ɗum affaire o wela hande min ceeru modi mi wiya kaali ko ɓurda ko noyode ko usani kam haydara ko usani kam haydara oui haydara neɗɗo kala ko allah fayi ɗum andu ɗum ko allah fayi ɗum wona an fayi ɗum eyi te eɓe jahodira yimɓe ceerno est ce que andi wonɓe millier he ɓe jahodirta Sona rapport o yahata galle rapport o sona janaysi sona janaysi gara mbiya no mi arno ayde de balle malano temps guila maire o rafa nangam sangam oui yoɓe jahodira moƴƴani oui oui yo yimɓe jokku endam eyi eyi jokkere en ɗam ne waɗi fayida Ne waɗi nanɗo fayida. waɗaɗa anniversaire o happy birthday Happy to birthday you to you. min kam kaalid ko aljuma bon potmi yaade grand théâtre grand théâtre aljuma potmi yaade a waloya mi waloyat nda bammal kam kaalid min de cikkum kam leñol ngol mo mbat télé grand théâtre ala normalement bammal foti woppude grand théâtre non so rewino parce que lawol boyiju fijoɓe e ol grand théâtre o Eyi. bowal ngal omo wawi ɗum mbaɗanni kam yaaɗo haw gureji tubakoɓe waɗi pélé wembele Wembele. runki wadde pélé grand théâtre eɗen poti ƴewtade koye Vraiment, men nanɗon- hay min sam noddi grand théâtre Oui, heewa nanɗon. te min noddat grand théâtre so allah jaaɓi holon hen mi waɗa invité oustaz fadelen kamɓe fof ɓe jooɗo boyiji maɗi kamɓe fof ɓe jaɓat nanɗona wonno seeɗa tan e actualité mu mbaɗonoɗen e élage baba beydima ceerno ñanden mi wima makki kastou wima makki aussi foof mbira a weltima hen mais malheureusement ko usta ko yeeyoɓe jaɓani ustude arata bidik cooɗa mbiyama hana tinano ustama o wiye jeehe mbiyon grossiste jeeyowo amen o yo usta ha para minen min gusta ceerno ko mbiyata hen fenade naati eyyi kaaliɗo yo gonga haale fenade naati anani association ma o yo gonga haala yo gonga haale Eh. kaaliɗo nda hande état ɓeydata eyyi an pina ɓeyda so ɓeydi a finat ɓeyda est ce que ma fat finde bo a fatta finde bom koye jammo ɓeyta piriji ma a ɗantako a wiyata hami gayna ha mi gayna e soba mo eyyi vraiment ɗonne nde ko gonga kam joni ustugol haalama mbiya il faut e soba mo gasa nannaki hen kaaliɗo grossiste ji e joom bitikaji gonɗe leegal ɗi yooɓe duttin haqqillaji mabɓe e allah eyyi comme ko kanoɗa ñanden affaire o natti wonde affaire état mais ko affaire neɗɗo e allah affaire neɗɗo e allah
kalid won bénéfice uji kewɗi aɗa foti miijade hakkude ma e Allah ko poɗɗa yeede capanɗe jeeyira ɗum temedere capan jeegom mi miyi ɗum ɗum day sa finat tan marché ji kuɓoji e mbiya filuji courant takkodiraji huɓat jeereji wona ɗum noon haqqeji ɓe ñamat ɗi tan huɓat hande a natat jeere place goto ñamat toon ko wona haqqe heddi ɓe fof haqqe ñamat wallahi haali anani walla sa jiyan neɗɗo goto waɗa tab ha daña magasin finala goto tan magasin makko huuɓo haqqe sabu ko haqqe riba tan ñamat yaltinta asaka hay saɗa andi aɗa wawi ɗum sa waɗi ɗum ni marsa kono ƴeewe hen hakkude ma e Allah ƴeew ɗum hakkude ma e Allah kaaliɗo ayi Allah wona cahan ayi on wawma woppuno aɗa waɗa no weela aɗa waɗa no weela o rendinata ñalawma goto fina waɗa kas tout o huuɓa magasin ma kalkoɗa anani kaaliɗo bénéfice ay hande ko poɗɗa yeede temedere a fota hen fawde nogas yeeri ɗum temedere an coodiɗa ko capanɗe jeenayyi e sappo e joyyi bénéfice ma ko bujoyi yeeri ɗum noon kaali seede ala ko barke woodi ɗum woni barke o ɗum woni barke o kaaliɗo way an bénéfice kewɗo tan hay somi yeeyi ɗum ala probléme moɓe coot janggo e jaam Allah huuɓo bitig ma yoɓe duttin koye mabɓe e Allah ɓe commerçant ji ɗi dal yoɓe duttin hoore mabɓe e Allah e Allah ɓe goppa cahano e fenande nde par ce que heewi fenade kaari non min mbawa ustude hay numéro vert so noddama min mbawa ustude par ce que kaari ussani natti wonde hakkude mabɓe état joni ko hakkude mabɓe e Allah te kadi état ɗo wawi hadde noon ceerno kalɗen gonga état ɗo wawi hadde kala garnoɗo wonti président kadi mbawta tan mi usta mi tottira numéro vert par ce que makki kam wawa bitik foof yaha daroyo ɗo kaaliɗo an saaha an ñama haaqe pina calligoɗa mbiya allahu akbar ɓennon Allah wiyata fawaylun lil musallin wallahi haali gonga ceerno ay neɗɗo ñamowo haaqe jarani ko a juula pina mbiya aɗa juula a rewa Allah hot rewa Allah a dañi to ndewruɗa Allah kaaliɗo Allah jaaɗo ha wi totta miskin ñaama ɓurni kam mahana kam jumaji an kada miskin ñamde mbiya aɗa juula hot juul ko juulta par ce que ɓe mbi joom jawdi jarani ni naafila mum woni ballal makko kaaliɗo ko mbimi ko ɗo naafila ko enen jeeyi ɗum aduna koko tolni yurmede yurmodirde surtout kaaliɗo an a jogui bitig ma fawɗum e lawol a jogui place ma fawɗum e lawol ko jolfoyo ko teppo gen yuret haali wolo eyyi no arta ses ɓuuri tan yuppo law gotol kaaliɗo a fina tan maya goppa ɗum ɗo non ɗon on andi kam ma koreji commerçant ji ɗi tikkan ceerno mum mais ala probléme tawɗa yakarani e mabɓe mi yakorani e mabɓe kaali min koye gongam jakorimi min koye Allah jakorimi kaali haali gonga non ɗon wonno actualité seeɗa banggue prix ji ɗi c'est important yoɓe ustu tan ɓe ƴeewa hen hakkude mabɓe e Allah par ce que kadi hay so tawi grossiste o ustani aɗa ustu hay sinno ko bujjoy kam walla sappo mbaɗira ɗum saabi Allah mbaɗa ɗum kadi participation ma e Sénégal kono ceerno mi yalta ɗon mi naata ko wiyete ko banggal santé woni banggal cellal ɓalɗe hanke altine wonno journée mondial de diabète walla de la diabète somi juumi noon gandon komi jumɗo français o woɗɗani mais hanke wonno ñalawma mo ganduɗa kanko mawnidirteno ko fati e banggue diabète kam ko ɓuuri hewde ko rafi mawɓe ko mbiyata hen eyyi kaali are toɓɓere wonde fayida par ce que émission hay santé ni haala woni toɓɓere diabète kaaliɗo ayi joni sa ƴeewi Sénégal wonduɓe hen ɓe diabète no kewi ko tawi ɗum ceerno kaaliɗo joni yimɓe nen siŋe sukar nen siŋe yaasa madanda soble no adda diabète soble goto soble ɓuuri hewde sukar no way hadde ni maaro mo ñameteno ko sukar ɗum dayi kaaliɗo ay mawɓe wonɓe Fouta ɓe e mawɓe wonɓe Dakar ɓe guiƴiraɓam ɓe subaka foof e poti wadde marche 30 minutes jaara koyde 30 minutes manam ɓe mbawa dogoyde kono yoɓe pin tan ɓe moyla seeɗa eyyi ha wona minute a capantati ɓe garta ɓe lootoɓe jooɗo ɗum no walla ɓe ɓe gusta wargay sukar o probléme o noon ɗon woni ay kaaliɗo guiƴiraɓam ɓe pijirmi ha hande ɓen Fouta so pini ha ɓe cakkima e less leydi subbu kas tan nanta gila 8 heures ha 20 heures ɓe gummoɓe leloyo a boynani amira a totte tan aɗa yara an a yarat ha mbatta namna to jareteɓe ko barade ni fon yimɓe jari ata no foti wonde limite eyyi mbiya hande laaɓi ɗiɗi ñalawma ɗiɗi kikide sa fini a talni barade ma yi ha kikiɗe less talna barade ma tawa wawa wadde ñalawma lawol gotol kay waɗa ñalawma laaɓi ɗiɗi ɓe gusta sukar o ay kaali te neɗɗo fof no foti yaade saaha fof yaha ƴeewoya ɓandu mum ndana waɗi sukar diabète walla aɗa waɗi trace aɗa waɗi trace walla ala trace
sa ala trace ganda ala trace jagga ko jaggunoɗa ko manam sa fini hade ma haccitade mbasa ñamde mbasa yarde mbasa wadde rew hunuko ma law yaha hôpital mbiyaɓe ƴewane kam sukaram ndaf ma dawat terrasse so mbima ande ala terrasse andu ko jaggunoɗa ko no moƴƴi jagguɗum so mbima noon kaalid joni gonɗa e jabet walla joni jabet ma ara ndenoɗa manam dal yimɓe mbasa fadde ha affaire o ara mbaɗa yaade rafi kay hot fata yetto mbiya jabet no muusi jabet kuddumaro kaalid neɗɗo kay tawi ha watti limanede ko poɗɗa ñamde ma yi ɗum way gacca maaro ɓuuri hay goppa maaro ɓuuri te aɗan maaro aɗa ñamani ɓeeɗo welde maaro fuddorde ko sofi tan no wayno kuɓa auto ma tan auto sono togo no ɓeeɗo wulde sono togo no maaro aɗa ñama ɗum bolono yaha no ɓeeɗo welde non bolono yaha no ko wuli ko nanane joni to welirto ɗo tan ɓe mbima joni sa haɗama ɗum atta e joni mawɓe jiiɗa feccere fof goto fof jogui boîte mum boîte sukar mum si haɗema wadde sukar nda wonnam surtout e kiwuji ɗi e kiwuji bawde ceerno Mody fof addana ko cornet mum sukara cornet mum a yiyat jahowo yange nawra cornet mum wiyama boy argay haɗema an defat mbiya wallam haɗema siwde nda wonnam hen ɗum ɗon noon haade yimɓe jottade hen yaha ƴeewoy e coftal balɗi e coftal balɗi yimɓe no moyla surtout sehilaɓe ma wonɓe murtani ɓe wonɓe joueraɓe murtani naɓe ay kamɓe noon koɓe sehilaɓo way kaalid kamɓe koɓe ndendini ko heewi atta guufiye anda guufiye o joni mbaɗa ɗum tufam mbaɗa hen sukara ɓe mbaɗa hen sukara haali te toon jaram ni weeɓi hay vermicelle maɓɓe mbaɗa hen sukara dibi maɓɓe ɓe momata jawdi ɓe ƴewɓe mbaɗa sukara e pot ha ɗum ɗo ɓe gujoɗo ɓe ɗum ɗo jawdi ɓe nano ɗum e pour ambiye pour waɗa gow kamɓe kam fof maɓɓe ko sukara yoɓe us fof maɓɓe ko sukara kamɓe hay murtannaɓe use sukara gusse sukara ga no weeɓi toon yimɓe no gandi no weeɓi toon mewuji mon ni no weeɓi boisson ji mon ni no beeli way gusse sukara ndam min yiɗi ɓe mi yiɗa ɓe gonde rafi kali ɗum woni ceerno meeɗi wondude e jabet ha selli mbaɗan noon ko ɗo jofnata min mbaɗat min ɗum bettanimi yannamno e bamma ndax no wonde e jaɓet ceerno ceerno baba wurande joni noon so wuranno ko question mi nani jabet ni sella mi nani jabet ni sella min meeɗi wondude e jabet wona question poɗɗo arde yam noon kaalid min won ganda fota kam ɗum duwonade min ko tawi kaaliɗo an en meeɗa ɗo joɗade aɗa wiya kam ceerno est ce que a mofti 1 milliard ceerno est ce que a jogui parking ko tawi an jabet mayde guenale ɗum tan namnoɗa ceerno ya namno e bamma ɗum noon ceerno mettiniya ceerno aɗa wawini yaltinde babam noon pourtant ñande jaltinɗa kam e haalaji ma ɗiɗo fof mi yaltina hen bamma tawde ka guijum babam non non ceerno jalten ɗon joni jalten banggue cellal affaire jabet o naaten e banggue debbo e gorko won suka debbo nelduɗomi message privé tan less o wiyanam ceerno Mody joom gallam ko horisi lembel mbimom yo rokkam dande o sali ko ceerno Mody wi hen eyyi kalid ay ɗon il faut darreɗen ɗon nda kalid rewɓe kamɓe toɓe pawi so joom galle ma resi lembel tan mbiya yo seere wonde ko lembel welani lembel welani kalid lembel accata ha wela lembel o accata ha galle wela o dora arde ko muusi ko fof jeewa tawete ɗum yoɓe goppi ko muusi ko kalid neɗɗo so jogori wel tan welat so jogori welde tan welat an letade aɗa min ko gañani hande lembel ara kala ko gorko ma waɗananoma hatma ɗum min ɗum noon gañanmi way kalid gorko fof jogui droit resde rewɓe nayo ceerno est ce aɗa andi debbo ko ɓuuri ande woni rendede gorko so Allah wi noon ko mbawɗa mais Allah wi noon mais hattama kadi haalde ko jiɗɗa est ce que aɗa andi gorko gorko mbimam noon de mi wiyanima aɗa andi wonɓe ganduɗa eɓe piina eɓe jaaha cikka ko worɓe taw gorago mabɓe gorko tigui rigui gorko debbo goto yonanima yonanima ko gandal kalmi ɗo de debbo gorko goto debbo gorko tigui celluɗo debbo goto yonanima ɗum tawi Allah wi ndesete rewɓe tato ha nayo Allah ne andi to fawi ɗum Allah no andi pisan gonɗo e gorko o anani an gorko ma kay resi lembel bon koko foftinma ala ceerno foftinani koko tampinma kay ceerno imagine toi gonda e gorko duuɓi sappo oɗon jana oɗon ummo ha Allah rokkamo o ɗanno o daña jawdi o wona Amérique walla France walla Espagne walla Italie o wona toon duuɓi 5 o arta beelamama ko welti ko fof o yima noon hade mi ruttade komi jiiɗo resde debbo goɗɗo imagine toi ɗum anene ceerno aɗa andi ko tine ɓandu makko ko Allah ko tine ɓandu makko aɗan ɗon debbo o nan ɗon ala debbo no hattani est ce que noon lamma debbo no hattani non hattani par ce que ko debbo ma ko an jeeyi ko kala nde jiɗɗa kala nde jiɗɗa wiyeɗa wawi wona mbabba kadi
wona mbabba de ko neɗɗo ay neɗɗo ko haqqille kali wonko nganndanɗa ko Allah wi noon Allah yamiri Allah tagɗo innama aade o Allah andi ko tahi wiyo gorko sa dañi res rewɓe nayo ceerno est ce que aɗa andi kadi won worɓe ɓe ngannduɗa ɓe kastat lembel maɓɓe a jogoto debbo lembel ma jaha ha ɓoya kasta ɗum est ce que aɗa andi ɗum ni woodi ko mbimami ko tan ko goppuɗa ko galle ma ɗum tawoyta to mo kastuɗa o mo kastuɗa o ko ɗum tawoyta to tan ala goɗɗum ceerno lembe jeewo noon ni yawi naywude ko ɗum noon kaalit yewɓe ɓe jaafo koma manam ko fawto e dow maɓɓe ko heewi ko fawto e dow maɓɓe ko waɗa ko heewi mbimama ko arti ko ɓuuri musde ko fof ko jeewo waɗata ɗum ɗum noon kalnanma lembel haade arde tan tawon ko weeli hande kaalit an gueƴirama ɓe gandanɗa onon jiiƴi ɓe goni rewɓe hoto ɓe goni ɓe nayi a haali ko ko woni e ɓanndu ma ko ala e ɓanndu mum debbo no yawi naywude hande aɗa yaade debbo daña 25 ans 26 ans 27 ans sikke ɓe ciki yimɓe cikka kanko heccuma te organe heccanima organe uji mon ndi woni wona gotum tampere nde tampere nde woni wona gotum ko gorko wawi ko wadde résisté debbo wawa ɗum wadde résisté waɗa a wiyatmo yo muñ yo muñ lembel jarani tasde dewgal ma hande kaalido debbo gorko ma ya hattina e ɓanndu mum no foti dañde lembel jogo ɓuuri kay omo wuddo e rewɓe e appartement o resaniɓe omo waɗa doha ɓuuri omo waɗa dohan ñande fo aɗa wonde gowatat aɗa yi message uji te joni boyon toksoñ koñ ndewon toksoñ koñ bonnedi soɓe gandi gorko ma waɗat ɓe dohan ɓe goppa ɓe mbaɗa feere haaɓe dañan numéro ma eɓe malluma e mbima bientôt madame Dem bientôt naggam sangam a faami ɗum noon kay joom galle ma resa ɓuuri ɗum ɗon kalden kon won worɓe ɓe ganda hono yambay pijata jiiɗa fijirde kamɓe soɓe jogori fijde ɓe ndesa way wonɓe ganda ko hono kaaliɗo fijirde kamɓe kam fijirde woni bonheur mabɓe belamma joni desowo lembel o te ala galle noon luwana jeew luwana lembel maya law stress warma mi saha ndeta a wonat jiya neɗɗo no yaha hakkude tali oto rewe makko ko pin cikka omo nanma o nananima pour ay neɗɗo kaali neɗɗo sa waɗi ka wawa tan daña probléme ñande neɗɗo waɗi ko wawa tan dañat probléme haali go manam yo taw aɗa wawi ɗum ya wat ko mbawɗa te kadi won lembel e jeewo mo ganduɗa eɓe beldi ma won galle mo ganduɗa welat quoi min won nawliraɓe jiimi mbaɗa wawi innude inde mabɓe eɓene diwan fouto hay tekke kamɓe nandat ɗum no yooɗi hay tekke kamɓe nandat joom galle o ƴew joom galle o bonnedi saha bom a yondete jeewo wima hande a walta ɗo lembol o wima kono wertu boowal ayi joni no gorko desɗo rewɓe ɗiɗo walla rewɓe tato te fondane wona ɓe jaafo mi waɗa expliqué quoi wona seytane hakkude he so waloyi to wiya oya kay naggam so waloyi to wiya oya kay ko wima ko hanki jamma naggam a fusat galle ma lakara sa umim guuroɗa lakara kara mo jiiɗa no wanni no waɗi pante andu ko worɓe waɓe noon won worɓe ganduɗa kamɓe pusi galle ma eɓe ɗumini hay goto fusani galle ma won worɓe ɓe ganduɗa mbiya no sehla mabɓe mbaɗi ɓe influence ko an fusi galle ma saabu a yontetake jaari jeeha kaala e jaari ko mbiya aminata de o mo jiiɗa o cuuray o ala ɗum yo gowe makko no haaɗi saha nangga guita mo anani jahato oɗo jaari mbiya jaari aminata de ayi guertoɗe maɗe no cehirɗa ɗum ni noyeɗade kanko guerto makko yorot o wawa defte ayi a fusi galle ma goo foof mallirat ɗum keddiɗo ceerno no kalirta ni est ce que wona an noon mbaɗa no watte ten ceerno aɗa faami affaire o mi faam affaire o kaalir ay galle ko technique jogotoɗo galle ko technique jogotoɗo mi meeɗi nande mawɗo goto o wi goto wawi dañi rewɓe nayo ƴetti tottiɓe goto e ma fof mbuuɗu yoɓe jogo la goto rewɓe noddimo batu yo haal mo ɓuuri yidde yo wat décidé saabu rewɓe ko wiɓe min noddete mbaɗa décidé mo ɓurɗa yidde a wawrete rewɓe nayo ma won mo ɓurɗa yidde e nder ɓerde ma o woppi ha jaam o totti goo fof mbuuɗ batu o yonti o jooɗi rewɓe nanmi mo ɓuɗɗa yiide o mo tottu mbuuɗ o goo fof sikki kañum jamarani ɗum woni systéme quoi ɗum woni systéme rewɓe ko systéme jogotoɗum galle ko systéme jogotoɗum mbasa wonde naafike hakkude rewɓe ma nan ɗo na ceerno men ceerno Mody kemi wiide ko tan sacré ceerno Mody combano wi 2 minutes presque heddani men ceerno hanki wonko mbanmi ko ganduɗa cikkumi sa tini ɗum ma weele par ce que neɗɗo juulɗo ka jeeya kake janene ko kake janene komo koccuɗo hanki sac goto ne waɗi 3 millions ne waɗi 3 millions iPhone 13 goto ni ñifi quoi
e agenda wonto numéro ji bindete tawra an non koye nundal tan jeheten mboɗo ƴeewa numéro ji mboɗo ƴeewa ha noddumi mawnum jeeyɗo kaalis o totti kam numéro jeeyɗo kaalis o noddumomi o wi kam kanko jeeyi sago ɗe balɗe fof omo yiilo ɗum ƴettumi moto min potti tottumomi kaalis o doni kam o wi o meeɗa sikkude neɗɗo nunduɗo mbaɗoniyam nane aduna he mbimi noon yomi haalane wona kadi bon exemple pour neɗɗo sa hucci ko ganduɗa a jeeya mbawa ɗum tottirde ceerno mum foto rokkuma duwaw duwaw tan minen hay teddi duwaw tan haddema par ce que mi jeeya téléphone ma kaalid waɗat palanke tom suno waɗat palanke mboɗo ƴeewe est ce que aɗa andi téléphone ma saha aɗa yiiɗa wadde composé numéro addo hen numéro goɗɗo aɗani an kam kaalid damal dañal ma uddi non ceerno annen oto wi noon ceerno a uddi dañal mi jeeya kaalidu a jeeya allah tottuma kaalid won anda won hoccude ganduɗa wona hoccere allah aɗani allah joni andu arsuko kaalid somi rewni ɗum e comban tottirta ɗum noon kaalid allah waɗa ɗum espéré mi hocca ɗum kocca ɗum waɗa ko koccuma hen koko arsi ko arsuko ma kaalid 3 millions oɗon fota ɗum nawtude kaalid 3 millions nawma naw caggal leydi kono mi jeeya mi liggaki komi koccuɗo kanko ne anda 3 millions ko nafannomo ɗannugol ma kaalid weeɓatade kaalid dañal ma weeɓatade waɗa ceerno ka jinnowire mujju wona wujjude kaalid ka dajjiɗo sujja noon min sa wino kam ceerumo kam dajjiɗo sujja noon ƴettu mi wima waɗi ko wona law allah jippini sa tottuma waɗa joni won ganduɗa wonto allah rewna ɗum e ala probléme nano wonde simo to jahannoɗa ha jolɗa e taxi pourtant a jogui jakarta ko nawi hakkille ma e taxi o goppuɗa jakarta ma mi faami joni ñande wonde somi hocci 3 millions mami rien à hasard wona noon tubako wi rien à hasard ha ñande wonde hami hocca 3 mi sikkani kalib an hay 100 francs wonta hoƴu hay nogasa wonta hoƴu ɗum wonno émission waɓenoma ayan kalib a bonnat arsuko ma bonnat arsuko sukam ma hay yakorɓe ma fof bonna arsukaji mabɓe accatama udde émission aɗa kam mbaɗani sa nani ɗum ma weele aɗani kay ɗum welata kam kalib min guya kaɗanma way ko koccuɗaka ha jeeyi temo ara fonno hen memde 1 million million ngaji tati hande mbaɗen so jeehi jaren ata joɗɗen barme kam fo way a tottirta koye min jakorɗa ceerno yaafumi wala koye min jakorɗa an kay haɗema nawtu bom namnomi idem min komi jumɗo ha ñande wonde hami hocca 3 millions mi sikkani hay 100 francs wonta hoccu hay bujji a wonta hoccude bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum wonno émission mon Ganndal ceerno Mody Aidara e calmini wonnoɓe e caméra wallahi kalida wari yummambam com a wari yummambam wallahi wari yummambam an merci beaucoup Comba